musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawbaare 5 morso hitande ujunnaje 22 ɓataake men ko faate cariika ɓamtare oɗo hen segene belɗo mo keɗoton ɗo hen ko bambaɗo men Sada Ba gorko mo kanel eɗen gandi ko gorko julɗo moƴƴo labɗo reedu dewowo Allah jokkowo enɗam mo ñiŋata toñata e yennata ko haala Allah segene mum moƴƴo teni kadi ko juulowo e annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɓeɗo hen ko mawɓe moƴƴuɓe kadi ko mawɓe jarɓe wattude haqqillaji no feewi saabu ko mawɓe duusɓe leñol ngol kamɓe e waaɓe no hono mabɓe en ni hoto jejjiten hoɗiyankoɓe meɗen ko nonne kadi yimiyankoɓe meɗen siftinɓe men hanki dinguire men ciftini men mamira men saabu so tawi a joɗodima e baba ma walla mamma leelani tan anani ko wayno Samba Diop leele ne yima walla Amadou Tamba en walla woɗɓe walla Abdullahi Saar Fall en walla ko wayno Sada Ba en ne koɗa walla woɗɓe e woɗɓe tan joni haqqille ma doga e mamma nde tawno ko on heɗotono ɗum noon haaliyankoɓe men tindiyankoɓe men daariyankoɓe men siftini men kala e gueɗe hoɗannoɓe ene ciftini men gendije men ha tenti noon an gonɗo diaspora ɗanniɗo ma dañ hoddudu keɗiɗa ɗon e ɗon ɓernde ma dogata ko wuuro mon dogata ko dingiral hakkude wuuro mon dogata koye tufɗe mon dogata koye kolaɗe mon wonɗo nanata yimoɓe men hankkine jima joni ɓernde ma kala gasa ɗo gonɗa ɗo jiɗata tan ko hoodde nde tawno wonko jiyata e guite ma wonko ɓernde ma addantuma ɗum woni souvenir ɗum woni miccade ne addana neɗɗo waasi luttude miccade hunde ene taga ɓernde heccidde saabu ko miccotoɗa ko a miijoto ha ɓooya ɓernde ma nde hecciɗa yaha ɓooya guite ma ngal gonɗi jiiɗa hay wayde won jime ɗe mawɓe men jimanno hanki ɗoɓe cokkanno eɗen gandi hanki booɓi gonanno ko caggal wuuro ko toon pinɗo kala yahanno sokkoyde walla sottoyde ko wayi hen wonde kala aɓe jima ɓiɓɓe mabɓe ɗanniɓe aɓe jima ɓiɓɓe mabɓe yaltuɓe aduna aɓe jima dewle mabɓe aɓe jima jinnaɓe mabɓe maayɓe aɓe jima koɓe guuri ko aɓe jima nawligu ɓe jima koddigu ɓe jima kala ɗen jime ko jimi kewɗe gartam nde tawno ko ɗon gandata oɗo henno jimowo de ko muusaɗo walla ko beltiɗo holko muusimo mbete o jibini e ngal dewgal walla ala mbete to woni ɗo e ngal dewgal omo wone jaam walla ala mbete kanko ko ɗannoraɗo gorko artani walla ɓiiko ko ɗanniɗo walla ni ɗaccu ɓiiko ko jooliɗo e ndiyam walla goɗɗum e goɗɗum ɗon ɗo unata omo yima e ɗon ɗo wuppata omo yima ɓen hettotoɓe ene nangtoyɗen jime pere ɗum mbatta ɗum baaruji ha kettana ɗum leeɓi jaadoji hen heddo naata e nofuru heɗa deeƴa wonta ene waajoma an neɗɗo ha mbawa wuurde e gurdam ma taw kadi a dañani hen caɗele ɗum adduno mawɓe men miijade ɗiɗo karlaɗi e kaaƴaɗi e kala saaha ɗi ñuuña ɗi ñaaña ɗi beltina fittandu ɗi gartira haqqille ma e gendi baaba ɗi gartira haqqille ma e gendi maama ɗi gartira haqqille ma e gendi gowandi
ɗo ndemannoɗa ɗo pijanoɗa ɗi beeli ɗe tufde hakkude jeeri e waalo ɗo gaynuɗa ɗo gaynaneɗa ɗo ndenɗa mbaɗɗa cukako ma kala ɗon yejjittako. ɓayde ɗon yejjittako woto won tan huɓere sima jamdi hayre, hoto won tan laamorgo ma a soodi galleji 4 5 6 holko poɗɗa waɗande gendima caggal nde dañƴa. mbete ko huɓere yonde tan foti wonde ɗon, mbete foti wonde laamorgo ma tan ko kuɓeje e galleji a soodi ha heewi. aɗa heeɓi Europe, Amérique, Asie, Afrique, aɗa leeli aɗa woni toon e luwasuji goɗɗi jenani, aɗa yo mboɗo jogui galleji 3 galleji 4 e laamorgam c'est tout. aɗa jibini ɓiɓɓe ma nan toon tena sakkani feere holno ɓe gartirta te ɓe gona artoɓe, mbete galleji ɗi tan ne wawi artirde ɓe, ɓe ɗum ko société, ɓe ɗum ko entreprise. ala holno mbatta ha ɓeɗo sukaɓe ganduɗa aɗan jogori perdude ɓe sa maayi ɓe mbatma e kees ɓe gartirma ɓe majje melew a wonta yiiɓe. hol feere nde cakkata gendi mama gendi baaba ɗo piƴƴa mawnuɗa ɗo gowɗa goweɗa ɗo dinguiɗel e dinguiɗal woodi ɗo tufde e tufdal ene woodi kadi beeli ɗo ganduɗa holno mbatta ha mbaɗa ɗon isino gadda ɓiye oye jangguɗo gonɗo to e leyɗele woɗeɓe mo kulɗa janggo sa maayi a perdi ɗum jibina toon daña taniraɓe yeehi wonta tan ko origine, komi origine tel, komi origine Mauritanie, origine am ko Sénégal, Mali, Guinée, Gambie. hono mbaɗanmi mi waɗa no way foof société tokoso mi artiramo mi halfinamo société o daña gollotoɓe kanko woni DG, kanko woni chef. Afrique ne lakkiti, Afrique ne yaaji, omo jogui oto makko, omo jogui galle makko, teni kadi wonko halfina kanko woni DG oɗo usine maaro, ko usine maaro aɗa soma maaro aɗa yeyta, aɗa rema maaro aɗa yeyta. so ɓooyi o jokkodira e sukaɓe wonɓe wandi mo alhamdulillah ɗone moƴƴi, mboɗo liggo sawa mboɗo ɓoosa saha foof joomum kopiyimo yaha Paris yiya jinnaɓe mum, walla yaha New York, walla yaha banggue goɗɗo, walla fa Afrique centrale, walla Afrique austral, walla Afrique de l'Est. ayi ene taga sukaɓe artude. en jeehi en kuuli, en mahi galleji to guuri men, en mahi galleji to Dakar men, en mahi galleji to Nouakchott men, en mahi galleji to Bamako men, en mahi galleji to Conakry men, to Banjul men. joni noon sukaɓe nan toon ɓe mawni koɓe rewɓe worɓe, woni hen alhamdulillah ndesodiri e sukaɓe men woɗɓe iwɓe ga jibini ko ɗamina ɗum ɗo hen alhamdulillah. woni hen jeehi jaade arabe ɓe jaade chinois ji ɓe jaade woɗɓe mbete ɓen taniraɓe ma gartoy walla ala, mbete ɓen ɓiɓɓe maɓe garto walla. holko artirtaɓe ko leydi ne yaaji, leyɗele men ko yaaji. aɗa wawi hande hayso ko million ngaji 10 ne wawi wadde station wuuro mon ne wawi wadde station to Koso, walla wuuro taarigo wuuro mon Mango so on piniɗo duggoy toon ne wawi wadde station mawɗo, ne wawi wadde supermarché to Koso kakidiɗo ko jeeyata guertoɗe, ko jeeyanmi liɗɗi, ko jeeyanmi alimentation. kono de ɓiya moɗo hen ɓayde o janggui école heeɓi ɗo mi yewtida e makko mboɗiɗi uddidde supermarché mo 10 millions mo jarmum yoyi ha 10 millions walla 20 millions so iɗi ñamloɗa, ɓayde toon ne jaaɓi ñamlade, ko leyɗele jaɓɗe ñamlade. woni ko cotta terrain-ngaji aɗa maha ko galle ma hitande kala ne bonne, wontema pewna baafe, mbatta pentiraji, mbatta robiñaji, mbatta foof, mbaɗa supermarché. ɗi gona 2 ha 3 gadda ɓiye gorko e ɓiye debbo goɗa gerde, aɓe gera ƴetta gollotoɓe ɓe gollira ɗumen. hande ko noon chinois ji mbaɗata e leyɗele men, ko noon français ji mbaɗata e leyɗele men. sa yi hande ko wayno Auchan en, Carrefour en, Casino en e nder Afrique, jeeyi ɗum ko la France, jeeyi ɗum ko leyɗele goɗɗe, kamɓe garata ɓe guddita supermarché ji mawɗi, ɓe guddita station ngaji mawɗi, ɓe guddita usine aji, ɓe guddita société ji, ɓe ƴeewa directeur o ɓe cuɓo neɗɗo leydi ɓe mbaɗa ɗum, on suɓo golloto ɓe gollodira, kono ko kamɓe goni caggal. ɓayde anne a yeehi a dañi expérience, ɓiye jibinama toon dañi expérience, janggui wonko faami, lowa e haqqille mum jimni ko mbaɗen business.
holon business geɗɗinne nder wo arta kadi o golla kadi anne kadi daña cuusal artude an jinnaɗo ɓiye dañi sens janggi toon yi aduna goɗɗo yi ɗemɗe goɗɗe kono kadi hol sens goɗɗo mo ala hen ko jogorɗo perdude toon ko jibinoyto koko perdoyto toon ɗo hen nayi duuɓi sappo garoji ko jibinano gila tan avant l'an 2000 jibina toon ɓuren hewde eɗen gandi jinamum maayi gartani ɓen jibini nan toon sukaɓe mbiyata origine mamam ko to hen so ɓooyi natta wonde origine mi wonti ɗo mi wontidi leydi wona hankkadi ni an a majji définitivement ka julɗo a jibini calti kewɗi o yeehi yaade mo wela wontoyi goɗɗum ɓe gontoyi goɗɗum ɓe gontoyi goɗɗum ɓe gontoyi goɗɗum saabu kala mo ndesodirɗa ko woni ko hankkadi on ndendat ɗum so ndendi ɗum on jadade hen ɗum waɗi hankkadi jiiya neɗɗo goto ne jooɗe galle mum hankkadi yimɓe fof jeehi ɓiɓɓe fof jeehi heddi ko tanira kon hoto Allah wat on mamiraɗo so maayi kon tanira kon patata koto yummumen pata koto bamumen ndeke firti ko so ɓooyi en majjat nden majjere noon nde rokkat men caɗele holko riwtata nden majjere tan ko an ɗanniɗo galleji Dakar ɗi ñafotoɗa walla galleji Nouakchott ɗi ñafotoɗa walla galleji Bamako walla ni Banjul walla Bissau walla Conakry aɗa rewe leydi aɗa ñaafo te aɗa jibini toon te ko jibinɗa ko a sakkanani ɗum feere ko feere ko holɗum hande hayso ko machine ngaji tati dañƴa machine ngaji ɗiɗi coñoji ɗi coñat maaro ɗi coña ɗi duttata ko maaro ɗi coña maaro dutta maaro ɗi ko gabotoji saare ɗo wadde hayso ko entreprise ma tokoso hande yimɓe no ndemirta ni mbadda e mabɓe maslaha gurdam aduna gadda ɓiye gorko walla ɓiye debbo gère pourtant mo jogui hen guesa aɓe jiiɗi guese omo jogui hen guesa kake diba omo rema ko wawi hen ko wona ɗum ko machine ngaji ɗi ene gabono yimɓeɓe aɓe jooɓe ene coñana yimɓeɓe aɓe jooɓe kono nonne kadi ne lappana yimɓeɓe sa yiiɗi kadi duttanma en même temps maaro ko ɗum foof ene wawi wonde maslaha jobdi taw koye dow maaro yaltata ha mbatta dañde hankkadi ni usinaji mawɗi mbaɗa magasin uji mawɗi taw ko maaro jeeyata maaro ma mbatta ɗum leƴƴi kewɗi ko machine ngaji tan mbaɗata ko maaro sewko ko maaro juutko ko maaro ɓutta ko wona siyam ko wona ɗum maaro ma watta yaade e leyɗele ɗe kala marka hen inde ma walla inde mamma walla inde bamma walla yettode ma wonta hankkadi ni ana wonti commerce jeeyo maaro walla wonti commerce jeeyo basalle walla wonti commerce oɗo fannu ko ni mbawɗe nodde feere ha suka men garta walla station aji ko wayno hande guure men heewani ɗo jiiɗa station guddita station moƴƴo ɓiye debbo walla gorko mo ganduɗa a jibini ɗum caggal leydi a huuli woto perdude puntadira e mum ko business ko golle men pewnon kayitaji joomum arane golla taw hatta kala nde heeɓi vacance walla nde yiɗi yaade leydi nde jibinandi ne wawi yaade toon arta so ɓooyi ma ga ɓuran ɗum toon resa ga jibina ga wona o arti hankkadi somo yaha toon o dañata ko haqqille ko gollanmi ko yomi ƴeew waddude e nder oɗo hen station mi waɗa hen supermarché tokoso ay mi waɗa hen boutique tokoso no watte ni ha ɓo yomi waɗa hen restaurant tokoso ha ɓo yomi waɗa hen autoji location ay noon yarata ha wonta hankkadi entreprise moƴƴo ko ɗum woni ko manki en ɗum waɗi noon eɗen jiiɗi gendiji men eɗen micco gendiji men kono haqqillaji men ɗiɗi manki miccade développement neɗɗo o ko woni hande so tawi a ari ko wayno Kayar walla Saint-Louis ndar gueji dande maayo walla Dakar walla Mbour walla Joal tawata toon ko pelle rewɓe ɗanniyankoɓe pelle mumen pelle ɗe ko holɗum ɓe mbaɗata ko feere ɓe ñamlo haalisaji hewɓe cooda laaɗe jiya koɗo la ne wiyete ko faatu naggam kaɗa wiyete ko johom naggam ka wiyete ko naggam inde tan beñiɗe laaɗe ɗe ɓe cooda motoruji ceerɗi ɓe ƴeewa équipe aji timmuɗi ɓe ƴeewa capitaine laana ka ɓe kalfina ɗum on ƴeewɓe golludi ɓe cooda kaɓirɗe ha timma ɓe jaaha nder maaje ɓe gawya so ɓe gaddi liɗɗi ɗi joom laaɗe o nanɗo jooɗi liɗɗi ngari yeeye kamɓe yaaɓe awoyde ɓe keeɓa hen jomɗele mabɓe joom laana o
kañum sodata essence gasoil moteur pop kala ko paani teni pourtant ko ɗanniɓe mbaɗi ɗum ɓuri hewde ko ɗanniɓe ko miijoji ɗon noon so tawi a miccimi somi ɗannimi mi sod bateau yel tokosel walla laana tokose min noon oɗo hen no ɓiyam no jiirumomi ni somi accimo ɗo soit ko simme bonɗo tan walla kanko o yardata koye bandiji tan walla o joftata walla mi famanimo fan mi ñamloɗo mi sooda soko laaɗe ɗiɗi moteur moƴƴe mi ƴeewa licence am moƴƴo mi ƴeewa licence am moƴƴo Nouadhibou ne waɗi ɗiɗɗi ha heewi komi Mauritanie najo mi signodira e laamu leydi Mauritanie ɓiyam o ara wona kalfinaɗo gueɗe ɗe kanko yurnitto golle ɗe omo jogui bureau makko omo jogui foof min ƴeewa équipe timmuɗo gawyowo liɗɗi ina adda liɗɗi amin jogui frigo amen amin nawa nder leydi amen amin nawa lappolpolol dande maayo amen amin jeeya liɗɗi amen amin jeeya liɗɗi amen so ɓooyi kanko ɓiɗɗo ma o dañ haqqille wadde pisciculture waɗa beeli omo neha hen liɗɗi ayi omo neha ɗe laaɗe ne jaaha omo neha liɗɗi teni kadi omo yenca ko ngaalu tan kono sen beelama développement woni koye juuɗe men ko ɗon calminten président suudu men SAS woni docteur Abdourahmane Ka Gadjel ko ɗum woni yiyande nde o addi fulɓe donki faamu ko era ko fof so rendi ko era ko fof so rendi ko ari ko fof so rendi ene wawi ko waɗi ko waɗi ko kanko ene feccito ko ɓen mbaɗi ko laabi 9 ɗum waɗi ko jiyata ko saabu noddade no nodda ha to jinano ko hon ɗiɗo hen no miijoji mballa en yimɓeɓe gara ɓe naata hen moni kala daña action mum timmuɗo janggo ko jiɗɗa wadde kala ɓiye o sa ala doole ma waw artude ɓayde omo janggi omo jogui oɗo fannu wo arta wo renan ma ɗo action ma wonay golanadema ɗo taw ko kanko heetti en ɗum foof koye miijoji président suudu men wonno pour ɓamtude ndema e awa e gaynaka e fitram golle coomiɗe e nder he saabu gaynako ko gaynako kono fitram golle woni e nder gaynaka ko sam nan toon ko fitram golle guri nan toon ko fitram golle jaañe nan toon fitram golle tawe nebam nan toon fitram golle nebam sirmi nan toon fitram golle wahlude kosam ɗam watta ɗam kaɗam ɗama heddo ɓira ɗam tawni duumo balɗe 7 walla balɗe 10 nan toon ndema kane fitram golle ne nder so remi a gayni jaggude gawri ndi walla maaro ko walla samme o walla dene ɗe walla poɗɗe ɗe walla nangga walla ñebbe ɗe watte gueɗe duumotoɗe ɗum ko ñebbe pasnade waɗa e potuji hande ɗe jirtono supermarché ji a fawat barme ma tan gorwi tan juppa hen c'est tout wona gaweji nani hen makkaji nani hen ko makkaji baƴƴinaɗi mbaƴƴungu eɗen mbiyatno mbaƴƴungu hande tubakoɓe ko ɗum mbaɗata a waƴƴinan makka saɗa waɗɗo salade ma walla waɗɗo hen no couscousiére maɗa woni couscous lacciri Maroc juppa hen wona surtat seeɗa tan ɓenda taw ganduɗa fitram golle on ene wawi wahlede fewne wonta gawri suuna ndi andi wawi jooɗade ko famɗi kala duuɓi ten ndi bonani ndi woni potuji sa yiɗi ñamde joni nanɗo e Dakar nanɗo sa yiɗi ñamde joni ko nguruban tan a natat e magasin cooda ne waɗi gejje nder gejje unaɗe ne waɗi nofla e nder woni guerte unaɗe ne waɗi gawri suuna nder ne waɗi follere unade ha wonti con nder ne jiiɓodira nder ne waɗi tuufa nder ne waɗi yohos nder sa yiɗi yet ne nder kala ko jiɗɗa ne waɗa nder ene fewna ha fewi no comme chinois ji no mbaɗata ni ɓe nanga macaronuji mabɓe ɗi ɓe ndefa ɗum ɓe jorna ɗum ɓe mbaɗa paquet aji aɓe jeeya joni noon sa ari sodde sa soodi sa fini subaka jaggan marmitel ma tan pawa e barme mbaɗa hen ndiyam kene yonma ayi guddita ɗum tan juppa hen so fasi ɗon e ɗon wonta macarona kesso feewa teni kadi taw ne jogui ormage ji so tawi ko poulet walla guertoɗe walla ko ɗum ne jogui on odeur jara ɗum subaka law ene moƴƴe ma wona deke firtine e nder ndema ka ko fitram golle woni nder ndema ka wahle wonta hunde duumotode daña magasin uji mum daña supermarché ji mum watta yeeyede ha yeeya banggueji goɗɗi wona ko ni aduna yarata to banggue awo ngoni ne jogui fitram golle
par ce que jogii ɗiɗi ɗi mbatte ko fiile hay to baŋnge tew ene jogii fiilede bœuf fiilede poulet fiilede poisson taw gaɗa ko liɗɗi ɗi ngala ƴiye tew mo ala ƴiye gertoɗe ngala ƴiye fewne tappe ha feewa ɗum waɗe viande haché ɗum ko viande haché tew unaɗo waɗe buletaji ɗi fewne ne wawi duumade ko juuti so jeeyi sippe ma on jii toon wona nden ko firti ko ga to baŋnge maaje ga ɗi wawi wonde liɗɗi ceelaɗi taw ko kecci ɗi gona jorɗi ɗi ko liɗɗi ceelaɗi e ñaaɗi liira watta gecce ne jogii ɗi liɗɗi ko poisson fumé en ngala ɗin ɗi ko duppaɗi ne jogii hay gertoɗe fumé gertoɗe duppaɗe wona ne jogii hay tew duppaɗo sen garte baŋnge liɗɗi ga en jeyani e Sénégal to baŋnge tew ga Sénégal ala lakkede bœuf enen lakkede bœuf woni laaci nagge ko ɓokkorede walla waɗede daha kono noon ya Afrique central naate kala supermarché mo jiiɗa ma taw lakkede bœuf ɓuri serde hay kilo tew laaci nagge waɗi ko dorƴe nder mum ɗum ko safrata ko keeci son ganda ko keeceji safrata wonno wondirta ko mboho ɗum ɓe kewi waɗi ɗum ko sosuji ɓe ndefat ɗum ala ko ɓuri ɗum hewde tew ala ko ɓuri wadde seer ala ko ɓuri wadde mboho woni lakkede bœuf nana Europe nana Amérique nana Asie nana partout ko libaneji ɗi arabe ɓuri wawde yeyde ɗum e nder Afrique central ha banggueji kono ala ɗo e Sénégal enen laaci naggue kuppere tan wedde wona ndeke fitram golle ne nder ha wayno leydi ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen no moƴƴi mbatten haqqillaji men e ɗeɗo henna gueɗe min dokka moon Kalidou Koulibaly international. Assalamu alaikum, komin Kalidou Koulibaly international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. A jarama Kalidou Koulibaly ko weltare ɓiɓɓe fulɓe tan radio mum keɗotoɗa yo Allah yoɓe moƴƴere e ballal musidɗo men ceerno Khalid Abdullahi Sy mo ganduɗa e nder lewru korka waɗi ɗo hen golle weɗɗa baɗɗe fayida no fewi. Musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe taweteɓe jokli windere woto jejjite association wallude baydaji association wallude maddaji association wallude falqaji mi ala haydara noon ko kiram kono enen fof wonko mbawɗen ala joguiɗo ko Allah tan jogui kono moni kala wonko wawi ballen sukamen almuɓe ɓe jooɗa yeltoɓe boli e garasuji sa yiiɗi nefde ngel walla mbiya ngel ummoɗon Allah bonnima an hoot on jangata sood wutte ɓornamo sood pantulo ɓornamo sood faɗo ɓornamo sood sabunde dokkamo hande duɗe ɗe pop ne poti wadde bois de pharmacie an gonɗo Europe Amérique Asie saɗa arta sood leɗɗe safara ha heewa leɗɗe sanuji leɗɗe hoore musande banda kol alcool soda ha heewa sa addi leɗɗe paali ha heewa waɗi bois de pharmacie fewne ha feewa nawe e galle goto to almuɓe janggata waɗe ɗon so cukalel almudo jalo yene koyngal mum walla gañima socce ha laaɓa waɗe alcool fewne bande so dañi paali o yarne leɗɗe ɗe wona coden famille ha heewa koye ndungu faya ɓowɗi ne keewi min de je suis là mboɗa disponible mboɗomi kala mon jiɗɗo wallude almuɓe baydaji bisimilla moon eɗen gandi ɗoɓe tawete eɗen gandi ɗoɓe koɗi eɗen gandi ɗoɓe gurdi saabu enen fof en goni ɗum noon woto jejjiten ko gonnoɗen ko eɗen mbawi moƴƴinde ɗum an yumma jibinɗo ɓiye woni no bayda hande so woni ceerno aɗa welto woni no bayda ittu comci ɗi wallu sukaɓe ñanteɓe koltineɓe moƴƴine gonka mabɓe so buuɗal yurmeende feri feeñi feeña e ɓataake musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam e jaam Allah ñalane musidɓe tedduɓe